يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويله يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويله Allah tegi jago oburni daha taga kahonoma wogawinde Allah tegi jago oburni daha taga kahonoma wogawinde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feeñjayi ɓataake bindaɗo aaɓnde nogase tati yarkoma hitande ujunnaɗe nogase tati ɓataake men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yendew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklina e windere kala sénégal mauritanie mali gambie guine konakiri guine bissaw e diaspora o kala moni pop ɗo woni ɗo ɗo jooɗine hettoɗo ene weltiɗo ene weytiɗo ene ƴooga hen gandal e pinal e fahama muya ene duwo min mbima alhamdulillah min calminima min juurimama min duwanimama min ñaguimama duwaw min tinima ɗo tinda amen ɗo ayi ɗo tinda amen e ɓernde ma ɗo min tinima ɗon nde tawno ɓernde waɗi ko limyeruji ha heewi kala mo tinɗa o tinma hay so tawi o tinani o tinima andu kam ɓernde tini ɗum ɓerɗe amen ɗe tini annoraji gonɗi e ɓerɗe mon ɗi e duwuji ɗi amin tinateno yetto amen alhamdulillah ko baade yurmede ene iwra e banggueji ɗi kala amin tina ɗum ko yettude Allah ko yidde men enen kala l'islam o ko korsa men e l'islam o ɗum jeeyi sababu noon eɗen ƴogodiri hen e koye meɗen alhamdulillah ko yettude Allah eɗen jetta eɗen jaara eɗen duwono abdourahmane ka tokara abdourahmane ibnu awf kame jemsude mum mo heewide ko prince aji makko ko prince makko kanko woni roi on woni prince walla mbiyen princesse jaafoɗon jeyi sababu o wi e nder discours makko hecci hanki ɗo galle makko ɗo ko inde wonno ɗon en duwinima tokara makko o mo innira o yo Allah wurno barkina artomo jikkude tawno neɗɗo ko deftere neɗɗo ko deftere walla mbiyanmo ko sajanjeli ko darogal neɗɗo dartinte neɗɗo timtonte a timtintoye neɗɗo jangga e mum jikku moƴƴo mbasa janngude e mum jikku ponɗo ɗum woni ko baba mal wiyanno oɗo tubak hande ma en janngu gande makko ma en kutorto kaɗirde makko ko moƴƴe makko ma en janngu kono ko bone makko ma en accu kono dommage jeunesse hande o janggata koko boni acca ko moƴƴi kaalowo ko moƴƴi fof ɓe jiiɗa ɗum kaalowo ko hawni ko boni kala
e miijoji ɗakkitiɗi jaaduɗo e aduna mo ɓamtataɓe aɓe jaadi mum kono kala joguiɗo miijo moƴƴo ɓamtowo rendo addowo gonga e neɗɗo ha neɗɗo o wawa laatade ñiiɓal ɓe jiiɗa ɗum yo Allah dandu en hen on tokara mum tokara gajjil ka en duwanima ɗum yo Allah wurno barkina alhamdulillah julɓe gaari bandiraɓe gaari musidɓe gaari enɗamari fof ari toɓɓe ɗe o haali e nder discours makko neɗɗo yo yid enɗam mum neɗɗo yo yid hoore mum neɗɗo mo wawa yid hoore mum wawa yid goɗɗo kono kadi neɗɗo yo yid ɓesgu mum yid joom suudu ma yid ɓesgu ma ko jibinɗa ko yid ɗum toppito ñammin yarnu duus jangguin ne so mawni naftoroɗa way kono naggue nge nehata walla jawdi ndi nehata walla lekki gi gawɗa e roosa so mawni ko an sakkoto hen ɓiɗɗo mo jibinɗa jangguin ne moƴƴin needi mum moƴƴin gonagal mum so mawni naftoroɗa so mawni naftuma sa bonni needi mum so mawni lorma lebtuma kaaɓa jibinde nafat neɗɗo o ɗon ɗo moƴƴinɗa needi e gonagal ɓiɗɗo o sa jibini a bonni gonagal ɓiɗɗo so mawni wo lorma ɗum noon woto jibin woto jibin neɗɗo jibinirta gam kewendi jibinirta ko ha naftoro ha nafma ha so tawi a mawni ustanma caɗele ittanma caɗele ɗum woni sa yeehi ala traite a foftima heɓɓitoma jogoma joktoma jogo galle ma jogo askoma gorko koma anda ɗum debbo koma anda ɗum debbo e gorko noon so tawi gorko ñaaguima hokkama debbo liingu o wi jogui doole koye ndiyam debbo ne jogui doole koye joom galle mum woni doole liingu ko ndiyam doole debbo ko joom galle mum so tawi gorko jaaɓi ko ɗo rokkirta debbo mum doole ko haala so ɓetama tan deƴeɗe haqqille te naftat ɗum ɗo hen woni deftere ɗum woni orientation yimɓeɓe e nafoore e jarama e gajjel yo Allah yoɓe moƴƴere an e joom suudu ma hajja hawa ka mo ganduɗa ko debbo pullo moƴƴo mo Allah rokki foof kono ɓurnaki daro en hocca boluji ne sarwa yimɓe aɗa sarwa yimɓe e kala fannu e kala sifa sarwuma ñamminma yernuma rokkuma kalis haalma haala mbeƴƴa ɗum moƴƴa ɗum weeɓani yo Allah yeɗen ñembude ko wayni naftoroɗen en calmini rendo ngo kala en calmini leñol ngol kala en calmini julɗo kala en calmini moni kala ɗo woni wonɓe jiɗɗen rewde inɗe mumen kono en kaɗat ɗo tan inchallah ha sahaji goɗɗi ma en garto e hen ceerno Khalidou mi salminima mi duwanimama mi juurimama no mbadduɗa e tournement ji ɗi no mbadduɗa e tampere oɗe dumunna kala koye ya gara tan gonɗa e mawludaji ɗi e conférence uji ɗi kala en heewi tampere nde tawno ko haalane muusi teni kadi saaha o ko waylo jamanu wona mabɓoji ɗi ne keewi kenel ɗi ne keewi ɗum noon mi salminima mi juurimama mi duwanimama ceerno Khalid bisimilla maɗa assalamu aleykum wa rahmatullah Muhammadu Nabbani dowo kammo asno yademo sona Muhammadu وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار مي سلمتي ماما مي weltani mama no feewi mi ñagani mama Allah moƴƴere to gonɗa fof mi ñaguima Allah yo weluya Allah won e ma yo weluya Allah won e ma saro e ɓesgu ma barke annabi sallllahu alayhi wa sallam en jetti Allah moƴƴanɗo en kadi wawde jottade ɗo e oɗo ñalawma altine wawde artirde jewte ɗe gownoɗen wadde caggal nde poftiɗen balɗe ɗiɗi en calmini julɓe ɓe kala caggal nde julɗen e nulaɗo makko ɓurɗo dendagal ko ɓurɗo dendagal ɓurɗo o yo weluya Allah e yurmede mum duumo e makko en calmini julɓe kala kono en gardini e calminali he jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e ɗamɗo gurdam en ñaguima Allah darnuɓe koyde e dow leydi ndi to banggue jinnaɓe yo Allah junnu nden ɗon darde wondude cellal e kisal en ñaguima Allah notoyiɓe Allah ɓe yo Allah
duumnu e maɓɓe yurmeende muɗum. en calmini ceerno men giɗo men sehil men jewtidiɗo meɗen hono ceerno alhaji ceerno mahmoudou belli moƴƴo mo Allah moƴƴini gando gandinowo Kaaray Siré jurum deero mo ganduɗa ko joom ɓernde heccere kewɗo jurum e tagore Allah. en calminimo no feewi kanko ceerno mahmoudou belli mbayi alhaji ceerno mahmoudou belli mbayi en calmini galle o foof kono en calmini kawmen guiɗo men taw ko sehil men ceerno khalilou mbayi salmini guiƴam ceerno abdallahi mbayi en calmini soringo naaɓe foof ko alda e limtude en calmini Sañje naaɓe foof kamɓe foof en ñaaguima Allah yo jaam Allah e kisal mum won e mabɓe. en calmini ceerno ahmadou diako mo ganduɗa ko hanki certuɗen e makko taw koto Meylus alhamdulillah ko enen mbaldi toon jamma heccanki o e makko ɗo Meylus ɗo en calmini sohna Aminatou Jumannere taw ko Meylus ɗo ñaaguima Allah yo Allah yommo moƴƴere en ji teddugal makko ngal o teddini en toon en ji korsa makko mo holli en en mbimo Jumannere sohna Aminata a jarama e oɗo wendogo mo ganduɗa teddugal ngal o holli en ɗon taw koye mawlidu nabiyi sallllahu alayhi wa sallam ɗon ɗo Meylus ɗo kono eskey oɗo debbo mo ganduɗa jeeya ko dabbe mo ganduɗa hoɗi ko tiwo eskey oɗo debbo mo ganduɗa wiyete ko Tamara Ba Seydi Ba yo Allah yoɓe moƴƴere alhamdulillahi e oɗo haday alhamdulillahi e ndeɗo yidde alhamdulillahi e tingol ngol o tini en yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama beltanimama no feewi mi ñaaguima Allah yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah hokke sago ma e gurdam caggal judde balɗe yo Allah hokkoye sago ma janggo en beltanimomo no feewi kono en calmini ceerno Ousmane Ly mo ganduɗa ko dande mum ñuuyata ene ñuuña ene lumbo e buuɗal yurmede gam ɓeydade sinkude e ñantude yewtere nde e weltinde hettotoɓe en calmini baba Abdourahmane Diop kono en calmini baba Ahmadou Sy horndolde taweteɗo ɗo e Sañje en calmini jinnaɗo min moƴƴo Fatou Ndom taweteɗo to Mantala Joli en ñaaguima Allah yo weeli yo Allah wone makko en calmini Hawa Booli a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere mi nani haala ma kono en calmini musidɓe makko kala en calmini Ifra Karfaso en nanni hen dendagal taweteɓe to makko to Hawa Sow Fadimata Bakku Gueye Seyni Sow Aissa Soumare Hammadi Idi Gueye en calmini jinnaɗo men moƴƴo Fatou Diop nawtemo ha to Sinthiou Garba Gaynde Diako eskey o goto en calminimo kono eskey haw konte yo Allah yoɓe moƴƴere ba Moussa Pam sohna Aissatou Sarr ceerno Yahya Guissé sohna Guedde Guissé Fatou Ndiaye yo Allah yoɓe moƴƴere mi nani nelal ma kadi mi heeɗima haala ma yo Allah wat janje mami jabtoyo so Allah jaaɓi sohna Salimata Ndiaye Jibinade Diop en calmini mawɗo Oumou Touré debbo moƴƴo sohna Kadja Mbaye guiɗo men sehil meɗen en calminimo musidɗo makko Astou Diaw kono Binta Oumar Diop joom en duwuji ɓurɗi on calminama ceerno Ahmadou Sy tollo Havre cuddiɗo makko Fatoumata Konnate musidɗo men ceerno Samba Gangue Samba Mamadou Abdoullahi Kadja Pende Dawda Mariam ko musidɓe men ko yiɗɓe men en calminiɓe kono ene jeeya e mabɓe Baya Thiam Aissatou Ndiaye mo ganduɗa ko denɗi men ko guiɗi meɗen kanko e joom galle makko ceerno Baya yo Allah yoɓon moƴƴere e yidde mon tengtude timmude yettide en calmini mawɗo Soda Konté eskey o debbo yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama de
alhamdulillahi korsa o yo Allah yoɓe moƴƴere. min beltanimama no feewi. min calmini joom galle o ceerno Yahye ceerno Sharif Mbodj Jafoɗa. en calmini ceerno Samba Gueye Manguel Gueye Rahmatullahi Gueye Munoy Mbodj mawɗo moƴƴo Baba Dawda Thiam Zeynaba Konté e ceerno Yahya. en calminima mbiyum Konté. en calminima sehil Annabi Yousuf musidɗo men guiɗo men Sira Gako Sira Samba Hammadi Tahiru mawɗo Selli Ñaan Samba Thiam Oumar Ndiaye Bamum Siley Rahmatullahi Lam Sanar Guissé Aissata Abdoulaye Sy Aissata Wele mo ganduɗa mo jowol Hamme Sy taw ko joom galle makko. en calmini sukaɓe jeefu e tokare nene. Mariam Diop mo Mamadou Demba mo ganduɗa ene tawiɗo sehil baabi Amara Camara ceerno Mouhamadou Kane ceerno Diambaro Kumba Habi Lam. en calmini Ibnu Oumar Pam Houley Ndiaye Soumare Abdoul Mbodj. en calmini dendagal julɗo ɗo woni. en ñaaguima yafuya nde won noon alhamdulillah ko wooda ko en ñaaguima Allah yo Allah yawɓeyda famɗani ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma ciftina en to jaranoɗen e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi a weltanama no feewi. bandiraɓe calminaɓe kala calminali ndewe mabɓe kadi faade dendagal hettiyankoɓe men kala e dendagal bandiraɓe kala. haade men yettade seeɗa tan eɗen garta seeɗa e kewkewe adunɗe ceerno Khalid nde tawno humpitade ɓuuri humpede. humpitade ɓuuri humpede kono elle ma wi aduna julɓe o koɓe humpaɓe. saabu sa ƴeewi kene wona hande balɗe 15 e ngal ɗo henna pelɓodiral bongal musgal bangal hakkude Israila e Hamas walla mbiyen Gaza walla ni mbiyen Palestine kene tolno e ujunnaje 4 e ko fawi fittadu ittama e nder leydi Palestine e nder balɗe 15. sa teskima daroɗe hitande ndeɗo henna to leydi Turki hay goto nan foti julɗo maayi toon e yerɓande leydi ha yettanma Suria woni Syrie. sa ƴeewi to leydi Maroc e nder ndeɗo hitande hay goto anda no foti ɓiɗɗo julɗo maayi ɗon e yerɓande leydi. to leydi Libi hay goto anda no foti maayi toon e nder saaha nde yerɓande leydi yerɓi ɗon ɗo leydi Maroc no foti ɓiɗɗo julɗo maayi ɗon ɗo leydi Libi. e nder leyɗele men ɗeɗo hakkude leydi Mali Burkina Faso Niger Nigéria Soudan hay goto anda no foti ɓiɓɓe julɓe maayata ɗo hen ha hande eɗen manki humpitade. sa ƴeewi guila ndeɗo fiyande waɗi to banggue hakkude Israila e Palestine riñoji kewɗi mbaɗama kono riño ɓurgo hawnade ko erogol hoorejo leydi Amérique eraji ɗum Europe naaɓe mboɗiɗi joddade moon Grande Britannique Allemagne France Italie Espagne joddoɗen enen kala holko jewtiten nden ka e kisal leydi Israël. ha hande noon julɓe wonko paamani nde tawno humpitade ɓuuri humpede ɓen mayɓe kala yo Allah yurmoɓe yafoɓe. ceerno ko hunde hulɓinide ndeɗo hitande tan dara pittali julɓe guittaɗi e wonkiji mumen rufa ene foti miccede no fewi. ceerno Khalidou Abdullahi Sy jaranoɗen ko annabi Yousuf jaggi miñum nawti ɗum to Misra caggal haala hakkude makko e mawniraɓe makko taw koye feere annabi Yousufa. bisimilla maɗa Seydi Sy. Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama e namdal ma payodingal alhamdulillahi rabbil alamin. annabi Yousuf o waddi e miñiraɗo o no waddi e mum ni alhamdulillah. annabi Yousuf jaggi miñum o nawti ɗum e nder leydi Misra. sababu o ko o fewji feere no miñiraɗo o heddori ɗon kono noon kala ko waɗi omo andi ko watta ko e kadi kala ko waɗi tawata ko ina yaadi e yamirore. alhamdulillah ko ɗowaɗo ɗowande timmude sellude timmude yettinde kala ko wiyomo waɗa
omo heewi dañde yamirore Allah taw Allah rewni ɗum ko e Jibril wiyamo aha wat walla ala woppu ɗum moƴƴani on heewata ko waɗi ko boni e hoddiro Allah o fewji no Bunyamin heddori ɗon feere nde yawti taw kadi nde yawtiri ko ɗo ganduɗa waɗata hay sikkande wotere taw ko eɓe wondunoɓe o ƴetti muddu makko o totti yimɓe makko nanni e dimgal miñiko ngal dimgal caggal nde ɓe pokkiteɓe koota e yolde ɓen yimɓe Yusuf gabbiɓe ɓe pawi e ɓen ɗon mawniraɓe Yusuf guyka ɓen dari caggal noon ɓe pattisima woni ɓe bitti ɗen ɗon dimle taw ɓe gadori ko dimle mawniraɓe ɓe ha ɓe gasni ɗen ɗon dimle ɓe garti e dimgal miñiraɗo o ɓe puyini ɓe beddi hakkillaji ɓeeɗo mawniraɓe Yusuf ɓe mbi ala oɗo ngoɗo yeeso min ƴewata dimgal mum sibi kala jiiɗo yeeso makko ngo ene andi kanko o wona janfotoɗo o wona gujjo mawniraɓe ɓe mbi ala patticoɗe bitte dimgal makko no bittuɗon dimle amen ni min kalni on minon min gona wuyɓe eɓe jogui hoolare gam eɓe gandi ɓe gujjani kono ɓe ganda feere fewjani nde so ɓe ganduno ɓe mbiyata noon caggal nde dimgal makko witta kanko miñum Yusuf biyeteɗo Bunyamin on ɗon diil walla nden ɗon feere fewjanode feeñi e dimgal makko kanko oɗon miñum Bunyamin mawniraɓe Yusuf peññini gañgu lawol gongol oɗo so wujji in yasrik faqad saraka akhun lahu min qabl a Yusuf ne dari ene heeɗi koɓe kalata ko ɗum noon Seydi Saar konngol arti ema e on saha jokken golle ceerno Khalidou Abdullahi Sy ñawande ene sella dow taw nder o sellani so ñoƴƴama tan jontiro ɗum addi jontirade ɓe kesɗitini ko hiɗɗuno seeɗa e gañgu wongu e ɓernde nde iwata ceerno Khalid ay gañgu sonate ɓernde iwata neɗɗo noon ne wawi wontude sifa nafiki walla sifa goɗɗo gam hankkadi ni gacce walla goɗɗum ala feere kono gañgu so laatima e ɓernde hankkadi hayso tawi mo gañƴa o andoyimo walla on joddoyima beele jittamo ni ko caɗele ceerno Khalid ɓe kesɗitini ko hiɗɗuno e gañgu ngu ɓe jokki bonnude hakkude Yusuf e mabɓe ceerno Khalid holko jokki hen salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala to gonɗa foof yo weluya Allah won ema alhamdulillah ɓe peññini e gañgu lawol gongol ɓe kesɗitini ko hiɗɗuno sibi nanguɗo Yusuf waɗa ɗum golle waɗi ɗum ɗo guilene famɗi fiya ɗum ha ɗeɓa warde ɗum weddiyo ɗum e woyndu ɗum noddi ko gañgu caggal ɗum ɗin sahaji ɓenni duuɓi kewɗi lombima ɗon ha woni hedde duuɓi 4 caggal ɗum Yusuf elle yejjiti koɓe mbanno ɗum ko weddima caggal kono noon joni joni eɓene kesɗitina ɗum ko hiɗɗuno ɗum ko gañgu kiɗɗugu wonno ngo ganduɗa nene jogori yewtude e dow jaam kono haɓene kesɗitina ngun ɗon gañgu kamɓe mawniraɓe Yusuf ɓe Seydi Saar e hoddiro Allah ɓe mbi oɗo so wujji hawnaki sibi mawni ko meeɗino wujjude min gandi noon koɓe wuyɓe kono ɓe gittani e baabi amen guykaka sibi minen ɓeɗo pop min jiidi e mabɓe ko baaba hay goto amen jiidani e mabɓe yumma te minen ɓeɗo fof hay goto meeɗani wujjude kamɓe noon kamɓe ɗiɗo kala jiidoɓe yumma ɓe gujji wadde min gandi wona e duhol baabi amen ɓe gitti koye kaddorgol nene mabɓe ɓe gitti koto nene mabɓe kono ɓe gittani to baabi amen wadde kamɓe koɓe wuyɓe kono koto banggue kosam mabɓe ɓe gitti
wona to banggue gorul ala koto banggue dewol ɓe guitti wadde noon ɓe kesɗitini gañgu ngu ganduɗa ko hiiɗɗino e on saaha Yusuf ene dari ene heeɗi koɓe kaali ko ɓe kaali o nani ene wawno fuccitade mbiɗen kono ɗon tan Allah wallimo o motti ɗum kanko Yusuf o mofti o ɓitti o sali yaltinde o wi e ɓerde makko Allah wi antum sharrun makanan onon ɓuuri bonde worodde onon ɓuuri bonde golle ɗe golluɗon sibi onon so mbi oɗon pawa Yusuf e miñum guyka ɓen kam so gujji hayso wooti wonde te wona guyka kono hayso wooti wonde kam ɓe gujjani neɗɗo onon gujjuɗon komo jiiɗoɗon enɗam mo jiiɗoɗon baaba goto nawɗon pelliɗon warde ɗum beddoyɗon ɗum e woyndu pawɗon bammon ko pawɗon ɗum ko ɗeɗo caɗele ɗe lefte onon ɓuuri bonde golle e Yusuf mo mbiɗon o wonde wujji onon ɓuuri bonde e miñum Yusuf oɗo Bunyamin mo mbiɗon wujji kono Yusuf haali ɗum ko e ɓerde mum kono yaltinani boowal ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy ñiire muusore feŋa tappa ha hoore Muusa ha guite gadda gonɗi ɓingu babagu bongu ɓuuri ɗum bonde tawno ɓingu babagu bongu ko enɗam ma ko ƴiƴam ma a woppata a nangata sa nangi ɓe juuma ɓe coppuma sa ɗacci wi a ɗacci enɗam ma ñiire Muusa aɗo guita tan beddoɗa ñiire so muusi ha guite gaddi gonɗi a ittan beddoɗa ɗa kono ɓiɗɗo baaba bonɗo mbimami haaside gaño dabrowo bonnowo bonɗo mo ɓamtata ko ƴellitta ko duppowo rendo duppa galle wawa weddat ɗum sa nangi daña bone sa acci kadi bone yanayma par ce que aduna fof yanayma ɗum ɗo ko hunde bonde ɗum ɗo wiyete ko ɗaccal buduk badak wone ɗaccene goodi sa ɓultima a fiye hunuko a moɗi sa ari ha goddol ɓennata hay sa fiyama womre e geenol ɓyaltata ko ɗon wonata ha maaya woni yimɓe ko ɗum guuri a wuurat wadde guura ñamminde guura moolade guura dogde wiyede kono a wawa ñande kala ɓe mbiyete a wiyete ko rendoji kamniɗi kulɓiniɗi ɗi Allah jangguinta meɗen saaha noon saaha neɗɗo so musama tan o filñitte ɗen keɓɗo ɓatakuji kewɗi taw ko yimɓe yarlitiɓe munje ɗoftodirde ferruji men kono ferruji jogui jikkuji jastuɗi hefere jikkuji ceerno bonɗi taw ganduɗa hay tan neɗɗo mo ala haqqille watta ɗum taw ko bonande tan wona haydara goɗɗum haasidagal ne heewi e rendo ngal ɗo haasidagal kalte ngal heewi kono alay saago noon gando yen hol gonɗo gañoma e hol gonɗo guiɗoma wonmo haaldata e ma ko guiɗoma wonmo salmintama o wona gañoma wonmo lurodirta e dingiral sa addi haalama e haalama ko serta taw wona gañoma de kono wonmo ndenduɗa yiyande ko gañoma ɗum ne waɗa il faut jogoɗa haqqille wawde sernude foof ceerno Khalidou caggal ñawore nde ɓe ñaawi Yusuf nawi miñum mawniraɓe keddodima e wondore yeeso ba mabɓe maɓe gartir Bunyamina holno ɓe mbaɗi tambade nde lorani. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi yimɓeɓe jaafo noon danene ene nanga seeɗe hande nde won noon ko e mawluda gummiɗen kadi haala ko kalten ne heewi seeɗa en mbayri joɗade lebbi ɗiɗi en joɗaki ko ɗum nangi dane nde seeɗa ko haala ko ne heewi yimɓeɓe jaafo kono en calmini kawo Yaya ɗo dutteren konngol ɗo kadi en mbimo Seydi Ba kono en calmini ɗo debbo moƴƴo mawɗo biyeteɗo Tamara Ba dabbenajo taweten to Tiwo yo Allah yomo moƴƴere. Seydi Saar alhamdulillah annabi Yusuf nangi miñum motti ɗum ɗo sali yaltinde boowal o nangi miñiraɗo o ngam yidde nawde ɗum caggal ko kañum woni jobdi e te kadi ko mawni ko en ɓe ñaawi ndiɗo jobdi ɓe gandano ko jogori yanande ɓe annabi Yusuf o nangi miñiraɗo o omo nawta ɗum to galle makko
e kadi babiraɗo o woninoɓe kamɓe miñiraɓe walla mawniraɓe Yusuf o waɗino feere haɓe goodi. lan ursilahu ma'akum hatta tu'tuni mawthiqan min Allah, mi ɗaccittamo e moɗon so wona gaddan ɗon kam wondore gondiron Allah. on gondirat Allah wonde la ta'tunnani bi, ma on gartirmo, ma on gartirmo noon illa an yuhada bikum, so wona hoddiro Allah yani e mon, so wona fiilti on kon kattanta kon galana doole yani e mon taw koye hoddiro Allah. joni noon ɓe gondani babiraɗo o, ɓe gondani babiraɗo o woppimo, ɓe jaadi e makko, ɓe jaadino e Yusuf, ɓe mbaɗi ɗum golle ɗeɗo bonde. ko ɗum waɗi sababu babiraɗo o nde ɓe gartani Bunyamina ɓe jaade mum wi woppittamo e mabɓe so wona ɓe gaddi wondore. ɓe gaddi wondore, o ɗaldiɓe e on. nde ɓe jadata Yusuf ɓe pellitino gollude ɗen ɗon golle, kono nde ɓe jadata e Bunyamin ɓe pellitani wadde hay gollal gotal cofgal. ala addani ɓe yaadude e mum ko gam eɓe daña ɓetanede ɓe nawa guura. kono noon hoddiro Allah yani e mabɓe ala ko ɓe mbawi hen, taw ko feere fewjande ummide e lamɗo Misra biyeteɗo Yusuf, taw ko mawniɓe, saabi ko mawnu Bunyamin, ko miñiɓe heddiɓe ɓe keccimo, o fewji nden feere ɓe tinani, o jaggi miñiraɗo o yaadi e muɗum. Seydi Saar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. ay ceerno Khalid Abdullahi Sy Seydi Sy ɗo calminɗa kaw Yahya ɗo, en calmini kaw Yahya, en calmini kaw Saydou, en calmini dendagal kawiraɓe pop e mamiraɓe pop e neniraɓe pop e babiraɓe pop, en calmini hay goto en ɗaccani ceerno Khalid. ceerno Khalidou, ay ko Yousufa waɗa ko ndeysan won hettotoɓe men elle mawi woni hen mbaɗa ko ɓuuri ɗum bonde, tawno eɗen keeɓa ɓatakuji kewɗi. saabu ceerno Khalidou guila 2015 ha yettiɗo en gondi mbiɗen so tawi Allah lubri men haqqille men, neɗɗo haalanta men hunde ko eɗen joddo e neɗɗo goɗɗo kaalen ko kaari, ko wuuro kaari, ko ɓi kaari, ko kaari wadda ɗum ala. eɗen mbatta ɗum ɓatake e mbaadi pinal e ƴoyre caren caaken ha moni kala jangga hen aduna. kono woni hewɓe leptaɓe lepte musɗe bonɗe, won waraɓe hen ni, won dabraɓe hen jaltina galleji jeehi. est ce que fo gasi aduna ko gasata ne raɓɓiɗi, aduna ne raɓɓiɗi, kala waɗa hen wat jaam, kala ko eɗen mbaɗa ɗi galleji mbaɗen jaam, kala eɗen kaala kalden seesa, jaren seesa, garden haqqillaji ko gasata de, walla ka en mawnoɓe jottoɗen kersen gacce ngal. hande hewɓe nan ɗo ɓawline kooñi ko gacce ɓole mo gondi, aɓe ƴuri tan ɓeɓe lettanno ɓeɗe ñammina ɓeɓe ƴuri, aɓe ñaama ɓe corno longue, aɓe ñaama ɓe ƴuri, aɓe kersi hen, taw ko golle mabɓe bonɗe kersiniɓe. aɓene gonde estomac ji, asmaji, deedi musoji e koye musoji, taw wona haydara ko gacce ɓole. ɗum noon so tawi neɗɗo andi sa waɗi ɗum janggo ne wawi artoya e maɗa salo wadde salo, woni gonga, yimɓe moƴƴodir. ceerno Khalidou, no mawniraɓe Yusuf ɓe mbaɗi ɗon ɗo Yusuf nangi miñum koɓe mbimo ceerno Khalidou. mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar e namdal ma payodingal bangal fayida. kono en calmini sohna Aminata Jumannere toon to Meylus, yo Allah yoɓe moƴƴere, teddugal makko ngal o teddini en, o jarama. Seydi Saar, ɗon e ɗon tan mawniraɓe Yusuf ɓe dagane Yusuf, caggal nde Yusuf nangi Bunyamin ene yaada e mum, ɓe gari ɓe jawni ɓe payi e makko, ɓe mbi ehe ma lamɗo, ay oɗo mo nanguɗa ɗo omo jogui baaba, baaba o ko mawɗo no fewi, te baaba o en yiɗi oɗo ko ɓuuri ko yiɗi min. ay oɗo mo nanguɗa ɗo, baaba o omo jogui baaba o ko kewɗo duuɓi, ko mawɗo sanne, te kadi baaba o ina yiɗimo yidde
nden yidde o yiɗa ɗum hay goto e amen minen heddiɓe o jiide baaba ɓe e te kadi baaba o ene wafnoro oɗo omo jaɓɓo e oɗo hendu mawnum mo jiide yumma ene sanki wuurani omo jogii e on ɗon cankiɗo noon sunno mawɗo ko serti e on ko omo jogii hen sunno mawɗo on ɗon sunna noon mo nanguɗa ɗo o ene ustanamo on sunna mo jogii e mawnum cankiɗo o min ñaagimama noon yaa ko gonɗa laamɗo moƴƴo yaa ko gonɗa laamɗo karaysire yaa ko gonɗa laamɗo jurum deero min ñaagimama tinno ngel ɗo cukalel woppuma ngel ara ngel ruttoto baaba to ay so ngel yahani toon babiraɗo no wawi halkade min ñaagimama an ka laamɗo moƴƴo hono ma weeɓani gaccamo tan min kodda e makko woto babiraɗo o halkade sabi babiraɗo ko mawɗo babiraɗo ne yiɗi ngel ɗo babiraɗo o ene mayira ɓiɗɗo o ko mawnum ngel ɗo cukalel omo yinno yidde ɓiɗɗo on ɗon mayɗo ala mo yiɗi ɗum e ɓiɓɓe makko ko on maayi ko noon sunno mawni sibi ko on maayi ko sibi koɓe certi ko ay on ɗon sunna ngel ɗo cukalel hay so ittani sunno o ha laaɓi ngel ustanimo sunno omo jaɓɓoro ngel ɗo cukalel hendu oya mawniraɗo mayiɗo min ñaagimama laamɗo woppumo o arta min jaada e makko so wona ɗum babiraɗo o ene wawi maayde joni noon min ñaaguima ko gueɗel gotel min jiɗi tan ko goppamo jaafoɗa so ɗum ala min kalanma feere wonde Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi won musidɗo goto mo jokkodirɗen ñande aljuma nde o holliti won musidɗo goto sehil makko ɗaɓɓirnomo golle ngam cehilagal e jeydede wuuro e rendude ƴiƴam o walli on e kayitaji haw nawi ɗum e gollorgal ngal wo golloto on e nder gollorgal ngal on ɓuurimo wulde jaw seeɗa waɗi feere ha ɓatti patron o martaba mo joguino on waɗi feere ha jippini hetti ɗon e dow fende dow inde makko e haalde ƴiƴe mabɓe ko fewani Allah waɗi saaha goto noon nde patron o jippinimo ngabbini oya o yeehi o yi patron o ɓen gona fenoɓe haali ko musidɗo ma o wi a jeeya jungo ma koni mbaɗa ni mbaɗɗon ni mbatoɗon ceerno ɗon tan mbawɗen haalde hen ko heddi ko aɓe gandi ɗo rewi kono ko gueɗe kulɓiniɗe hande woni yimɓe heeɓe ne jiiɗi wallude ɓe natti wallude ngam jikkuji e comportement ji woni yimɓe hande hewɓe ene jiiɗi ɗanninde kulti ngam ɗanninaɗo kala wonta gañuma kala mo ndewnuɗa lawol gadduɗa ha yettima o fettuma o wattoya goɗo waɗa ɗum sehil mo addanomo ay mo addanimo o kono waɗata sehil mo andi aɗa yaada so ɓooyi a natti wawdirde o ko on wayata o jalkitoyma o bonna e inde maɗa watta ɗum sehil ɗum tagui hande yimɓe natti safede haydara joɗɗa tan e kaaƴe ha tampa hay goto ɗannintama hay goto laaratama saabu holɗum jikkuji bonɗi bonni kala ceerno Khalidou ɓe ñaaguima yaafuya ala ko gasi hol feere wonde nde ɓe kuutori ɗon ɗo yeeso Yousufa ɗo ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama e namde ma baɗɗe fayida a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere joni noon ɓe mbi yo yaafomo walla ɓe kalnamo feere wonde Seydi Saar feere wonde nde woni so ɗum ala so yaafuya ala nanga goto e amen darto darde makko kanko o yaha o hoota goto e amen heddoɗo ɓuuri moƴƴude e kanko o heddoɗo so wona ɗum babiraɗo no wawi halkade ɗum waɗi Allah wi ɓe mbi ya ayyuhal azizu inna lahu aban cheikhan kabira fa khudh ahadana makana inna naraka min almuhsinin Yusuf eɓe kuccite mum eɓe ñaago ɗum kamɓe mawniraɓe ɓe mbi e hema laamɗo tedduɗo ay oɗo mo nanguɗa
omo jogii baaba mawɗo. baaba o no yiɗimo ko ɓuri ko yiɗi minen ɓeeɗo haaldoɓe e ma. joni noon tinno min ñaagimama nangu goto e amen wona ko kañum lomtimo ɗo jogotoɗa nangudemo ɗo. fa hud ahadana makanahu. sa nangi ɗum kanko goppitamo goɗɗo mo nanguɗa o nanga ɗum jaada e mum. ko fonno waɗede ko on ɗon waɗe ɗum. kala mo jiɗɗa e amen nangu minen sappo heddiɓe ɓe bawɗo wonde e amen foof yo heddo ɗo. kono ayi oɗo min ñaaguima tan ko ya oppumo hoota. min ñaagui noon sibi an ka moƴƴo min jii aɗa moƴƴana dendagal yimɓe inna naraka minal muhsinina. an koye moƴƴuɓe jeyɗa koye moƴƴanoɓe jiyaɓe Allah jeyɗa an ko noon min jiiruma. min jiiɗu noon ko tinno nangu goto e amen jaada e mum ko jiɗɗa fof mbaɗa. kono ngelɗo cukalel kam tinno tan min ñaaguimama woppu hoota fata to baaba to. alhamdulillah ɓe kalni Yusuf kaɗo haala. en calmini noon banum debbo Yusuf o. won mbiɗomi wona kanko tan woni banum debbo Yusuf ko hay kamɓe ko hen ɓe jiiya. eyyi kono eɗen kanko kam eɗen gandi ko banum debbo Yusuf. o wiyete ko Sira Gako. alhamdulillah Seydi Gako. Seydi Saar e hoddira Allah ɓe ñaaguima Yusuf yo nangu goto e mabɓe. Yusuf heɓiti ene jaaboɓe. Yusuf holko haali ma'adallah moolare Allah. mi moolima Allah nde mbaɗanmi ko mbiɗon ko. mi moolima Allah e wadde ko mbiɗon ko. Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy musidɓe heewɓe ene mbaɗa men messuji ne mbiya ɗo duttanmi konngol e ma mbaɗadde namdal walla ɗe durtanmi inde maɗo ene waya tan wonko sorata e ɓalli mabɓe moññaɓe Allah e weltare. ɗum noon mi ɓeyda durnude ɗum mi durta hami ronka fofde ceerno Khalid. ɓe weltanama no feewi ha tendi kadi kawiraɓe. ɗon noon mbiyami he nen Mariame fin aɗa ndi an sa fuɗɗima tan koye gonɗi gonɗa. teni ko an ɓuuri famɗude yummiraɓeɓe pop ko an ɓuuri hewde gonɗi fin. ɓayde an mbiɗa so tawi a heeɗima ha yettima 50 minutes tan ko ɗukket gonɗi ɗukket ɗakket fin. ɓayde a rokkata naggue nen Dieynaba rokki naggue nen Khadija nana para rokkude naggue kono an nen Mariame hay gertogal a rokkata. ɗum noon fin kam keɗoɗa tarih o. mi salminima debbo pullo ha to boynaji o woni koddaneni amen kadi ko neɗɗam ko sehilam ko jaadiɗam ko tindiɗiɗam ɗo jeeyta hakkude ɓiɗɗo e yummum ko hunde welde. min mbalde leeso woota ala komin baddata ala komin kaldata nde tawno ko nenam mboɗo yiɗimo no fewi e ɓerdam he. o woni kodda nena men kono mboɗo yiɗimo e ɓerdam he gilli cattuɗi ha somi yimo min kala gontami ko kanko ne mo yiɗimi yidde sattude ha so yi kam o ñallata ko wayta. oɗon ko sertude amen kono somin jidiri kadi ko haare wontata ɗon elle rewiraɓe komin rewiraɓe saabu minen kala min muynide koye nene goto neni amen ko horsi jibinɗomi o jibini kam kono muyninimi ko mamam. alhamdulillah ɗum tagui noon so mamma muyninima nene ma muyninima mamma muyninima gorgol ma nehima tan a yajat. allahu akbar. mbo jogui yummiraɓe tato wadɓe fayida mon hen kala rokki rol timmuɗo ha timmi ko yettude Allah yo duusugo ɓooy yo duusuji ɗi ɓooy. alhamdulillah. ceerno Khalidou Abdullahi Sy ko Yusuf wiiɓe e koɓe mbi Yusufa. ceerno Khalidou mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar. mi weltanimama no feewi e namdal ma badgal fayida. joni noon holko Yusuf mooli Allah e koɓe kaali ko holko wi. Seydi Saar a jarama. Yusuf wi mi moolima Allah e nangude. min moolima Allah e nangude mo ganduɗa momin tawani kakel amen e muɗum. ma'azallahi an na'khudha illa man wajadna mata'ana inda. min moolima Allah e nangude
e nangude kala neɗɗo bawɗo wonde min molima Allah e nangude ɗum so wona on mo min tawi gueɗel amen ngel ɗo min tawi ɗum ɗo mum ɗo ay momin tawi kakel amen ene woni e dimgal mum o ko on min nangata min molima Allah e nangude on momin tawani kakel amen e mum aha min molima Allah naudu billahi min an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu min molima Allah e nangude so wona on momin tawi kakel amen ɗo mum Seydi Saar ay ɗo tan gandata Allah ne reena jiyaɗo mum ɗo tan gandata gueɗe annabaaɓe koko laaɓi ɗo tan gandata Allah ne reeni jiyaɗo mum mo yiɗi o omo reeni ɗum sanne mo suɓi o omo reeni ɗum e kala bangeji ay sibi ɗo annabi Yusuf ene wawno wiide ma'azallahi an na'khudha illa man saraqa mi molima Allah nangude so wona on gujjuɗo min nangata so wona on gujjanɗo min kono nde wonde so wi noon ko fenade o wujjani ko kamɓe pewji ɓe mbaɗi e nder saage he min nangata so wona on gujjuɗo omo wawno wiide noon kono ay nden wontat fenade ay kamɓe koɓe renaɓe ay alhamdulillah o wiyani noon o wi ko min molima Allah e nangude kala neɗɗo bawɗo wonde so wona on momin tawi kakel amen e bagage mum ɗum kay wona fenade ɓe tawi kakel mabɓe e bagage makko hay sinno ko kamɓe mbanno toon ɓe tawi toon ɗum kay wona fenade min nangata so wona on momin tawi kakel amen e bagage mum omo wawno wiide min nangata so wona on gujjuɗo min nden noon wonanno fenade kono ko annabi Allah ko denaɗo min nangata so wona on momin tawi kakel amen e bagage mum ay ɗum woni gonga ɗum noon koɓe renaɓe yo Allah waɗ en renaɓe enen foof ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Khalid Abdullahi Sy ngaalu ɓurgu mawnude ngaaluji ko hakkille ko ngaalu ɓurgu mawnude e ngaaluji ɗo moni kala foti jannguɗo takkude neɗɗo guyka takkude neɗɗo fenade takkude neɗɗo goɗɗum taw komo pewjiɗɗa janngu konngol ngol kalata taw wona konngol ngol ene rokkamo probléme machallah ceerno Khalid yo Allah yam moƴƴere ceerno Khalidou est ce que ko ni o wi ngam rentade ko Yousufa wi hen ceerno Khalidou Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaaguima Allah to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mumen nden komo wonema wallahi ko ni o wi o renti fenade lam yaqul man saraga taharruzan min alkadib ay o wiyani on gujjuɗo min nangata so wona on gujjuɗo ɗum ɗo ko saabi rentade fenade min batta ɗum de caggal ɗum kanko Yusufa wi nden nde somin mbaɗi ɗum min jeeyama e toñɗe inna idan la zalimun ay minen somin gollingal gollal min nangi goto e mon min mbayli min batti ɗum e place oɗo gujjuɗo ay o mamin tawi kakel amen e bagage mum so min nangani on min nangi goɗɗo mo wujjani min nanga mo wujjani kakel amen min nanga mo nawani kakel amen momin tawani kakel amen e bagage mum min nanga on nde wontata ko toñangue min tooñi min gaccimo min tawi bagage amen e nder dimgal mum min nanga mo min tawani bagage amen e dimgal mum nde inna idan la zalimuna nde somin golli ɗum min goni toñɓe ɗum waɗi hankadin ɓe memi bangeji foof Seydi Saar ngam ɓe daña koɓe jiiɗi ko Bunyamin woppe hoota goto e mabɓe nangue kala feere nde ɓe joguino ha Bunyamin wawa hodde ɓe mbaɗi ɓe donki sibi kamɓe caɗele mabɓe tan ko Bunyamin heddo sibi koɓe wondanɓe baaba o kadi baaba o koko nangudiri e mabɓe aadi to hakkude mabɓe e Allah
ɗum waɗi falamma atawhu mawthigahum qala allahu ala ma naqul wakil. ay ɗo hade maɓɓe yaade nde ɓe gaddani baaba o wondore, baaba o heɓɓiti wi ko kaldumi e mon ko Allah woni ceediɗo, kadi ko Allah woni boylaɗo. wadde noon ɗum ne satti e dow maɓɓe no feewi, ruttade ɓe jaadani e bunyamin. kono noon kala feere nde ɓe jogino Seydi Saar ɓe gaddi feere nde, ɓe dokki Yusuf peeje maɓɓe kala, kono ɓe donki peeje ɗe yo gon no ɓe jiɗiri ni, ɓe donki hebde bunyamin. wadde noon peeje maɓɓe gasi, kono Yusuf wi gasata, oɗon jogori hebde ko jiɗɗon ko on keɓata, min nangartan ko mo ganduɗa min tawi kakel amen e bagage mum. wadde Allah wi falamma stay'asu minhu khalasu najiyan, ɗo heddi koɓe ndeyodira eɓe kalda. Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno haali Abdullahi si golle ma jooɗi peewi, a jarama yo Allah nurɗin gandal ngal bi jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam. siftinde on musidɓe tedduɓe, oɗon ketto yewtere moon buuɗal yurmeende kala subaka altina ha aset no adora waɗede, kono so jomiraɗo haaji aset e alet, so tawi musidɗo meɗen ceerno haali abouba dañci yajede ma aran men aset e alet, nede aset ma waɗan mon buuɗal yurmeende ko fate dewle, kono kadi enen kadi so en dañoyi yacede ma en ballodire makko ko fate banggue dewle ɗe, hono adorɗen wadde kala ñande alarba ñande alet kala ma en battoy yewtere buuɗal yurmeende taw koye ballal musidɗo men haali abouba ko fate cellal ɓalli nde tawnen walla yimɓe kala. tawno cellal ko rentade, dewgal kañumne ko orientation ngaji moƴƴi goni mum, tawno ne heewi tentation ngaji, elle ma wi dewgal ko caɗele ɓole goni hen, nde tawno so tawi tamboraka e jewte tan ene wawi yolbinde, nde tawno jewte ɗe ɗe gartiri dewle kewɗe guila e babiraɓe hay tisukaɓe. ɗum noon ɓayde ko moƴƴere kadi ene moƴƴi nden moƴƴere nde jokka. ɗon noon calminten ha to Fas Gounas, yummum julɓe tedduɗo guiɗo moƴƴo paayodinɗo laaɓɗo reedu, ɗo yiɗɓe goni kala calminama, won yiɗɓe peññinani, won yiɗɓe peññini, won yiɗɓe feññinde ne donki dañde ɗeɓal ɗo peññiniri neɗɗo sa yiɗi tan feññin, ko gilli Allah, ko gilli laaɓi, ko gilli saabu Allah. sa yiɗi feññin, sa yiɗi resde debbo a ƴamimo feññin, guila goɗɗo feññinde ganda e gillima mbiya jam fama ala feññin. neɗɗo kala ko jiɗɗa feññin, sa yiɗi ñagande neɗɗo moƴƴere feññin, sa yiɗi hunde feññin, sa yiɗi ñagande duwaw feññin, woto hersu woto ñoofo hen. aduna ko noon wayi. ceerno Khalidou Abdullahi Sy, caggal mawniraɓe ko fulɓe mbiyata ko ciri dow cammi less ko ganuma addingol konngol wona, kono aada yaari ko sirde less samma dow, kono so tawi dow sirama less sammama fit ko ganuma dañama. ɗo wonɗo fulɓe mbiyata so tawi guppowo aani tuuta e juuɗe mum, ɓayde koye ndiyam woni. ceerno Khalidou, no mawniraɓe ɓe mbaɗi e hol feere nde ɓe jiɗi wadde ɗon caggal hankkadi ƴaggi no fewi. ceerno Khalidou. Seydi Saar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no fewi ɗo ɗo gartirten konngol ɗo. en calmini kaw Yahya kanko e galle makko, en calmini cuddiɗo, en calmini ɓesgu o kala, Seydi Ba, yo Allah yoɓe moƴƴere. Allah wi nden ɓe piptima e hebde bunyamin, ɓe gandi hankkadi ɓe gona heɓoɓe bunyamin, kamɓe mawniraɓe Yusuf ɓe. Yusuf nene nangi bunyamin, ene waɗi ɗum e dow mbaɗɗantewa, ene jogori yadude e mum Misra, taw ɓe gonno ko e lawol ɓe jalti leydi Misra gam fatude Kanaan, caggal nde ɓe kebbini dimle mabɓe gam nawde guura ɓe koota e to ba mabɓe. Bunyamin nene jogori ruttinede e Misra, eɓen jogori hoodde ɓe jaadani e Bunyamin, caggal nde ɓe gaddani ba mabɓe wondore ummide to Allah. joni noon ɓe mbaɗi peeje kala, kono noon peeje ɗe gasani. ɗon e ɗon tan hankadin ɓe piptima hebde Yusuf, ɓe goni ɓe polli, ɓe jeehi banggue mabɓe ko face à face, ɓe mbadduno e Yusuf eɓe kalda e mum, ɓe ñaguima partout, ɓe donki ɓe joñoyi ɗiɗo jaara o waɗa banggue,
tato jaara o ga bange eɓe mbadda eɓe kalda eɓe pewjida holno mbaɗeten holno mbiɗa holno mbiɗon holno jiruɗon holno jogorɗen wadde sibi oɗon gandi kam en kotirta ni taw en gondani e Bunyamin. Joni noon ɓe mbi a hankkadi nde en donki koten tan ɓe mbi ala hay sen kangam en cuusa hoode en jadane Bunyamin hagati heddi ko aɓe ndeyodira aɓe kalda holno mbaɗeten joni holno mbatten ɓe goni e hankkadin peeje mabɓe gasi eyyi ɓe mbiya joni ke jehen tan en donki wona en mbaddi hen tan pi en donki e hoddiro Allah e bawɗe muɗum mawɗo mabɓe o wiyama ko rawbil wiyama ala ko yahuda on heɓɓiti wi elam talamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah mbete onon kam on ganda walla on jejjiti baba jaggino e meɗen aadi bammon jaggino e dow mon wondore ummide to Allah on jejjiti e te kadi wonko bannoɗon min qablu ma farraɗtum fi yusuf kon yejjiɓe ɗum kon yejjiɓe de ma far o ma wiyama ko zaida won wiɓe noon won wiɓe ala ko masdariya e jaare majjuruɗo o jowiti koye farraɗtum o e wona ɗum jahannoɗen ni wiyama ɗo henna kanko kamɓe mawniraɓe ɓe mawniraɗo biyeteɗo yahuda o haali kaɗo haala mbete on jejjiti bammon nanguino e mon aadi wonde kon artiroɓe oɗo Bunyamin ete kadi woto jejjite ko ni bannoɗen Yusuf joni kadi mbattenmo ni kanko Bunyamin kotiren noon ala min mi wawa ɗum noon mboɗa andi yewtere men ko ɗo haadata Seydi Saar ha Allah hokke en hawrude e janggo jokken Yusuf jokken hakkude makko e mawniraɓeɓe holno ɓe mbaɗi mbete ɓe koot tan walla ala ɓe gartani kadi Bunyamin walla holno ɓe mbaddi e makko so hawri e welede Allah ko ñalawma talata janggo ɗum jokkete yo Allah hokki en hawrude e nden Seydi Saar mi salmitimama kadi mi salminima mi duwanimama ko gonuma mi duwanade jafoɗa noon dande nde ne nanga hande no fewi eyyi ko kalanmi ɗo ko mi wullat tan kono kone gasde hande laaɓi a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere mi weltima sanne en ñaguima Allah yo Allah hokke sago ma hokkuma sago ma kadi hokkuma sago ma yo Allah hokke sago ma hande Allah hokkuma kadi sago ma janggo sa mawni aɗa woni nayejo Allah kadi hokkuma sago ma janggo caggal nde notoyiɗamo caggal judde balɗe en ñaguima Allah ɓesgu ma ko jibinɗa foof yo Allah waɗa hen barke barke o yo Allah hokke hutorade ɗum ko heewi yo Allah hokkuɓe gandal ngal ɓe janggani ene weeli hay sinno ne satti ene weeli ha maayi yo Allah hokkuɓe gandal alliyankewal taw ɓe gona jangguɓe ko Allah tan arzoginiɓe tottiɓe Allah ne moƴƴana jiyaɓe mum hen sa'a o rokkaɓe ɗen ɗon gande en ñaguima Allah yo Allah rokkuɓe ɗum yo Allah waɗɓe ɓe jeeya ko e rokkaɓe ɗen ɗon gande Allah hokkuma kadi hutorade en ñaguima Allah kala julɗo meɗɗo ñagade en du'a'u yo Allah humtu haaju mum so goƴo wonno yo Allah ittu so jaam wonno yo Allah yettinmo on ɗon jaam mo ɗaɓɓanno so kulol wonno yo Allah huncu so tawi ko kawral yo Allah addu so tawi ko beñodiral yo Allah ittu beñodiral watta kawral e pamotiral en ñaguima Allah kanko andi ko moƴƴanta julɓe kala yo Allah wat kala julɗo ɗo woni omo jogui haaju mo andi yo Allah ittanmo on ɗon ganumma Allah humtanamo haaju o en ñaguima Allah yo Allah moƴƴan julɓe foof oɗon jarlo oɗon jaafo Seydi Saar en dartinat ɗo dande nde hande ne ñaagui duwaw no fewi ha Allah hokka en hawrude e janggo inchallahu taala jokken ene wawi so tawi ñallama ha hiiri tan nde arta seeɗa hay sinno nde artidani so hawre welede Allah ɗum noon Seydi Saar
mi ɗaccuma ha janggo so hawri e welede Allah yo Allah hokku en hawrude e janggo ko musidɗo ma kiɗo ma sehil ma Khalidou Abdullahi Sy ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا بسلم ثم سلم على النبي أموني شفنا وويل يا بسلم ثم سلم على النبي a jarama ceerno Haali Abdullahi Sy yewtere moon buuɗal yurmeende ene rokka moon docteur Djiby Sow ko wittiyenke safriyenke mo joomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum to leydi Mali leydi Sénégal hay nokkuji goɗɗi kala docteur Djiby Sow tawete ko kiidira saari ha to jeere kiidira sara jumaɗo waɗɗani mairie ndi koɗon docteur Djiby Sow tawete ma taw ɗon tableau mawɗo ene winda docteur Djiby Sow grande guérisseur international docteur kiidira ganda yettima docteur Djiby Sow holko safrata wa safrata ko ñaw biyeteɗo fibron wonata koye reedu o walla debbo ha jibina ɗum taw dañani caɗele kiis nem hémorroïde prostate nonne kadi diabète tension ɗojjo duumigo koyɗe musoje koye musoje keeceji musoje moɗɗo simme bonɗo hanate ƴiƴa mum mo seydani memi caɗele gorago e jibinirgol kala docteur Djiby Sow de holliti ene wawani kadi ne jogui hen pinale gandal kala sa yiiɗi jokkodirde on docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla so tawi ko tonggode makko leydi Mali ne waɗi WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 يا فما آدم إليك نعم دندمانوه a jarama ceerno Haali Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi ɗum noon a yahat to sohna Hawwa Sow debbo mo tiri yimɓe o waɗanma paynel moƴƴel o waɗanma bouillon walla o waɗanma ñebbe ɓayde ko dende walla jaaha to sohna Hawwa Sow joom suudu ceerno Ifra Karfa Sow waɗanma paynel ñebbe bangel fayida no feewi no feewi no feewi no feewi walla jaaha galle ceerno Amara Camara ɓe mbaɗanma toon bouillon ñebbe baɗɗo fayida ma dañ hen nafoore mawde walla to ceerno Amadou Diako ɗo ɗum ne tawe ɗon ko ɗawɗoma tan ɗonne kadi paynel moƴƴel ene wawi dañede ɗon taw ko paynel bangel fayida no feewi bawguel ittude ha artire dande e nafoore walla jaaha to sohna Hawa Konté ma taw toon ceerno Gaynde Diako ɗonne kadi ñebbene ɗon ma taw ɗon paynel bangel fayida no feewi ha wona seeɗa en calmini sohna Banel Silla debbo mo somana e dendagal bandiraɓe kala miijoma e miijo nene Zeynabou Thioub ko gotum nde tawno haqqillaji moon ene kette yewtere nde no feewi en calmini enɗam pulagu enɗam julɓe windere kala ɗum noon ceerno Khalidou ko nduwiɗa komi wi amina ya rabbi ya rabbal bayt ya rabbal alamina bi rahmatika ya arhamar rahimina yo Allah jaabu duwa o waɗan men moƴƴere nemina en ha enen kala nayiwen mbaɗen baahe mawɗe daneje taw kadi ken nayeɓe jaam alhamdulillah eɗen gondi haqqillaji men e jiiɗe men e nande men ñiiƴe kam weeɓata kono kam taw kadi kala tew gaɗo ɓe mbawi ngolde taw kadi mbawi dolde eɗen dañi jaam eɗen jeeyi ɓiɓɓeɓe ne mawni sukkaɓe ne mawnir ne feewi tarihaji men ne kalte alhamdulillah yo en tawi ɗum ceerno Haali enen kala dendagal hettotoɓe kala on jarama musidɓe tedduɓe dande welde ñuñore nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga so ñuñi tan ɓernde ma dillata koɗo men ko ceerno Haali Abdullahi Sy joom tarihaji lattuɗi jangguina hen pinal gandaɗo pawɗa hoore maɗa gorko mo sorigo to kaɓirɗe to ko musidɗo moon Saydou Abouba gorko mo Luksayba gorgola naggama siŋaji ɗi to Karilla Weltare TV ko hunde wande fayida ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Abou Amadou Hamady Baydi to ndulmaji wudduru tiggere kono kadi to galle Keccel Sar ɗo en calmini en juurima dendagal ndulmajinaɓe kala ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanena aha e inde giɗa moɗon
moɗum e inde gidamoɗum ɓurɗal mende nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango woroɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango woroɗo winde jettoɓe godani wakanɗo kala kala juulen mo sabumum woodi winde jettoɗe godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabumum woodi winde holfo mo jiɗata Allah yidema gañamo gañiɗa o goɗɗo holfo mo jiɗata Allah yidema gañamo gañiɗa wasalam holfo mo jiɗata Allah yidema gañamo gañiɗa